ko eteleji ORTM mo Mali e RTB mo Burkina Faso o kabaaru sakta dental leyɗe AES jogoto passeport mum ko ɗum woni ko Asimi Goyta anndini hanki e jeeyngal ngal dental ngal waɗi. Jeeyngal ngal anndini wonde passeport uji ɓoyɗi ɗi jokkat e hutorede ha lajal majji timma. Gila ñande 21 lewru nduɗo no gonɗen noon kabaruji kewɗi patuɗi e godugol passeport AES ina cakti e médiaji renɗo ɗi. Yumɓe hewɓe kolli weltare mabɓe e ngal pellital kono sarɗiji ngam heɓde oɗo passeport andaka tawo. Ngal pellital ngal dental leyɗe Sahel ƴetti ko jaɓɓal kesal tengtinowal ceeral hakkunde mabɓe e dental CEDEAO kono ngal ceeral haɗata jokkodiral hakkunde ɗe pelle ɗiɗi sabu e darorde lewru nduɗo no gonɗen leyɗe AES ɗe gandinino wonde ya garta hakkunde leyɗe Sahel e leyɗe CEDEAO ɗe jokkat kono CEDEAO hay hunde ala ko haalno e on alhaali. Burkina Faso, Mali, Niijeer gandinino pellital mabɓe yaltude CEDEAO gila ñande 27 lewru goɓiru hitande ujunaji 2024 kono tugnade e sarɗiji dental CEDEAO ngal pellital wawi lawɗude tan ko hitande caggal nde ngal ƴetta. Ɗum firti ko ñande 28 nduɗo lewru ndu gonɗen yaltugol ngol lawɗata.